on calminaama heeɓiyankoɓe hettiyankoɓe to gonɗon tawɓe gonɗon ɗo on calminaama on juuraama. Liggi alaa hannde min yiɗi addande banndiraaɓe yewtere noon yewtere nde faati koye ndiyam ɗumnoɓe hakkilo gartaɓe dañciyankoɓe hakkilo goɗɗunoɗo tawi ɗum gam ñaako ko sukaaɓe wonan jibinaaɓe ɗo feccere hen ko ɗo jibina wonen kadi gari ɗo ko sukaaɓe ko ɗo mawni kamɓene ɓe gattana men hen yiyande maɓɓe wonande nguurndam hannde no wayno maɓɓe nguurndam ɗanniyanke hannde no wayno kam eɗen mbawi wiide ni ɓe gona ɗanniyankoɓe sabu ɗo ɓe jibina eyyi ɗum noon ceerno mohtar diallo waɗi fof wanma présenté bandiraɓe kadi salmina innitoɗa. Alors min mbiyetemi ko Mohtar Diallo yaami kon ko min sumtana wiye ɗum ko rinjaw goni koye catal Verona eyyi mbiyata kam woto jeeya e adiɓe arɓe ɗo kono kamɓe poowiɗo hen e leydi he ene wona hakke duuɓi nogas e tati ɓe tawiɗo kadi mawɓe ɓe ngannduɗa ɓooyɓe ɗo mi tawiɗo kadi fedde fulɓe ital mi tawiɗo pelle jokkere ɗenɗam e nder guure he nden noon waɗino jamaanu kam ko mawɓe ɓe ƴosno pelle kañumen kaldanno kañumen pewjatno kañumen mbaɗanno kuuɗe fof ha Allah hoddiri sukaaɓe men no ɗiɗani jibinaɗo ha jangguiɗo ha mawniɗo kadi ɓe ngari e koyngal darade nde ɗon jokkere enɗam comme finde mo hande catal men sukaɓe meɓe ngari watu ko kañum lomti mawɓe ɓe ɗum noon kam ko yettere Allah irti ko sukaɓe ɓe koye mumen enen jiiɗi ko goni ko ɗum kam mi mantima ɗum hen ɗum kam ala ko majjuɗen hen saabu eɗen gandi kala ko kewi to banggue men ko sukaɓe ɓe ɓuuri wawde yiyede hen eɗen jogui hay groupe sukaɓe fulɓe Verona ɓe ngannduɗa taw ko fulɓe diwonuji fof woni Mauritanie Sénégal e ala paltor kala ɗo pullo woni nana e nder groupe he taw noon ko gonɗo e nder catal Verona e kala kene kewa joguiɗen ko commission ngaji ko sukaɓe daari hen kala ɗo mawɓe ɓe darnanno koyɗe sukaɓe ɓe hannde ko kañumen kefti ko kañumen goni hen so organisation ne waɗa ko kamɓe taƴata commission ngaji so batuji ne mbaɗa ko kamɓe goni nder bureau ji kamɓe gonata président et secrétaire mawɓe ɓe kam mbay kono yaaɓe retraite hay so kamɓe continue gollade golle mumen kono e nder golle pelle jokkere en ɗam ɓe ko sukaɓe ɓe tammi fof ɗum noon konko yettere Allah en mbawɗen settade noon koko jiɗen ko par ce que en jii ɗum Verona kono kadi en jeeyi kadi e nder guure he ko wayno Milan eɗen jiiya kadi sukaɓe mabɓe mbaɗi ko wayno eɗen gandi wona mabɓe arɓe ɗo jibinaɗo jangi kadi Pulaar ha mbatti Pulaar ɗi ngannduɗa enen mawɓe ɓe en mbawa yimde ɗum hay so ɗen dañi Pulaar ɗum ne kadi ko yettere Allah en jii ɗum sukaɓe Milan en jii kadi sukaɓe Vicenza mbaɗi ñalɗi pinal 2015 tomi juumani kadi kañumen e darde mumen e jiɗɓe hollirde culture mumen e kolla comci enen invité kadi hay sihlaɓe mumen tubakoɓe andi culture weeli ko saɗa hollata ɗum koɓe ganda culture ma ko wayno ɓe pottiɗen o woni noon tubakoɓe walla leƴƴi fof ɗum fof en jii ɗum ɗo en tawtarama ɗo ko gonga ko présentation o mbaɗɗa kono min Allah yam weltanade sukaɓe nammi kam déjà e nder usé et vif mi wawa kam félicité e wadde félicité sukaɓe ɓe tawmiɗo hennaɓe enen goni sukaɓe ha mawni e jibinaɓe yeesam vraiment ha mbatti darade darde ɓe hen rewɓe daari darde yummiraɓe baɓe worɓe ɓe daari darde babiraɓe e ngam yidde jokkude en ɗam e ɓamtude leñol men noon tawi noon tigi o haali haala pelle joni haɗen yettade ɗo pelle to eɗen jinnoɓe gartanede parcours aji maɓɓe e guile pelle ɗe daraki joni eɗen mbawi rokkude Daoud Dia hande kalna minen seeɗa ko nguurɗon onon ɗanniyankoɓe adan ɓe hono nguurdam moɗon wano holno nguurdunnoɗon e nder moɗon guila e liggueyaji ɗi ha e kayitaji ɗi ha e gonka weeyo ka e ko nandi hen hol caɗele dañannoɗon hanki e jangki waɗi pelle ɗen ɗon. jarama seydi Thiam donc mi salmini on juurima on ko kalɗen ɗo ko minen de min gari ɗo e bawɗe Allah déjà ni mboɗo waɗa remercier ceerno Mohtar Diallo
nde tawno heɓi introduction seeɗa ko nganndanɗaa hoore ma ko fate affaire e pelle ɗe kono nde min ngari ɗo minen min tawi ko pelle ɗe déjà cosaama kono noon min tawi ɗo mawɓe amen ɓe nganndanɗaa hoore ma ko kañum en jogii miijo sosde pelle eɓen jogii no ɓe nguurduno ko adinde pelle ɗe ina hose minenne min ngari min jokkii heen e nder ko min jokkii heen fof won caɗeele ɗe min tawi eɓe keddoraa ɗum minen e koye amen min nguurii ɗeen ɗon caɗeele ko nande caɗeele séjour min tawi nganndanɗaa hoore ma ko a riddat séjour maɗa tan haɗe heɓde andi goɗɗo haa maaya tan walla séjour ma heɓde ɗum babiraɓe mono noon fof no nguurin caɗeele ɗe min tawi ɗo ɗe ko ardi fof ko caɗeele intégration par ce que adiiɓe arde ɗo woni mawniraaɓe amen ɓe min tawi ɗo peut-être nde ɓe ummoto to nde won nifoji ɗi nganndanɗaa hoore ma ɓe jogaani e on ɗon sahaa nde ɓe ngari ɗo nde ɓe dañi caɗeele intégration ngam waawde nganndanɗaa hoore ma haalde ɗemngal italien ngal no haanirta ni kono noon mbeɗe sikki tan eɗen poti kadi yettudeɓe par ce que ko waawi wonde fof hay sinno ko italien maɓɓe ñawɗo eɓe mbaawa humtude heen haajuuji maɓɓe e on ɗon sahaa mbeɗe sikki c' est à dire que no wiyatnoo kadi province uji ɗi fof kala ɗo émigré woni ina jogii caɗeele caɗeele galleeji ina ngoodnoo e minen min kawriiɗo e nganndanɗaa hoore ma mbeɗe sikki min jahaa min tolnoo une vingtaine tolnoo yimɓe noogas e galle men par ce que nden so a arii ka baleejo aɗa yi sohli galle italien jaɓataa ko deɓo ɗum ko récemment mbeɗe sikki koye laamu romano prodi min puɗɗii waawde dañde galleeji fattini yanti heen kadi no mbiimi on ni affaire séjour o surtout minen kam min kawri koye leƴƴi boursi e fini leƴƴi ɗe nganndanɗaa hoore ma waɗma ko comme skiavo c' est à dire que juuɗe ma fof ko ɗonga ɗum de nguurdam ma fof koye séjour ma ɗo so tawi a liggiima séjour ma ina woodi so a liggaaki ɓe dokkuma minen kam vicenza ɓe dokkuma lebbi jeegom ɗi so a dañaani heen liggey ɓe kefta séjour ma won heewɓe boniraaɓe ɗo séjour uji won heewɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma naati ɗo koye avocat ji jogii heen kaalisaaji hay goto annda no foti pour waawde waɗde maîtrisé oɗo Allah haaji Allah ko itta watta caɗeele mbawɗe waɗde fof ɗe mbawɗa wuurde fof so tawi a muñiri sabu Allah e nulaaɗo mum ma Allah addane heen mahraj arabe wiyata c' est à dire ɗo jaltirɗa une sortie une issue o nde arata nde mbeɗe sikki ko nde yimɓe ɓe mbatti heɓde ko wiyete ko cittadinance italien malgrado nden neɗɗo ne heɓa cittadinance italien taw wawa haalde hay konngol gotel e italien mais quand même e on ɗon temps de joomumen mbatti heɓde ɗum Allah rokki men foftere ɗam to batte tampere nane mi jubbino ɗo seeɗa ko fate affaire nguurdam nden ko mawɓe ɓe min tawi ɗo ɓe ko cawuji ko français ji mbiyata moto 104 ɓeɗo ko caw wiyete ko motoyel nganndanɗaa hoore ma so wirtimama sa ñekki seeɗa tan a wawi dadde ɗum quoi kono ko ɗum wonno ko nganndanɗaa hoore ma dabaji amen ɗimin mbaɗirtuno déplacé pour wawde hollude e nguurdam amen wonno limité tan ko mbiyaten e italien lavoro casa par ce que min mbawano minen kam nde min ngari nde ko nden min fuɗɗi han kadi wuurde seeɗa jasɗo kam te wino e discothèque aji seeɗa bikini seeɗa kono mawɓe amen min tawiɗo ɓe kañumen ganda ɗum mbiɗa sikki hay télé ɓe jeeɓata so mi jippima tan tawa jomumen koko korti woƴata ɗumen ko ɗanade pour wadde programme e janggo muɗumen donc kala ko jiiɗa a ari a tawi nganndanɗaa hoore ma welamma mo tawɗa o miijo won gadiiɗo mo joɗɗi welamma donc minen nde min gari nde min tawi ko caɗeele ɓurɗe mo usde nde peut être ustimi kono minen ne aussi min ɓuri ɓen noon caɗeele nden a dogat ɗo haa milan pour yidde changé de séjour maɗa so a dañi liggey contrat kataña ɗognatma yaade toon pour yidde changé de séjour ma sinon ka perɗo hannde noon fa tabarakallah machallah min mbiyami ko noon déjà ko ngarɗon ko peut être goto e moɗon fof tawi ko jinnaɗo mum no jogii cittadinance wonande mo jibinaka ɗo jibinaɗo ɗo kam déjà kañum haala muɗum haaletake donc won ɓen ɗon caɗele minen ɗumin jurno on tawani ɗumen ɗon
kono noon ko heddi ko noon ko fati affaire pelle no fedde nde sosira no fuɗɗori gila départ ha yettiɗo kadi ɗum ɗon peut être ceerno Pape Diallo ma ruttoɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ma en garu hen so ɓooyi seeɗa joni kam en ƴeewat kadi génération kesso woni sukaaɓe ɓe kamɓe ne gonga ni ko nguurdon ko kamɓe nguurani goɗɗum kono kadi kam firtani kamɓe ne ɓe gonani e caɗele maɓe garannen hen ilay école aji ɗi affaire racisme moɓe keɓat toon ilay escadre ɗi calcioji ɗi e goɗɗum waɗa moɓe garan hen taw ko kamɓe garanta hen ɗum noon onon holno jiiruɗon immigration o ha tengti wonde ɗo ko ɓuuri balimu nanɗon hen kadi fof dal joni an onon holno jiiruɗon oɗo ko min wonata. Assalamu alaikum bandiraɓe nam ɗon ɓoyɗiɓe yettore mbaɗa jibran wiyetemi ko Maymuna Kane deyami ko Agnam Soɗay e konmi ko Crémone mbaɗa jeeya e cokal bila e garan mbaɗa yetton mbaɗa yetta jinnaɓe haalde joni ɓe koɓe kaali ko ene tiiɗe ɓerdam no fewi sababu komi naniɓe ɓe kaala noɓe garno e leydi ɗi no wano kadi joni no wayni yantede mo yimɓe dañiɗe ko weltare mawde sababu mi miijoto babam ɗo rewno ɗa fo amin joɗɗo amin jawtira o haalanami o min e miñiraɓe e mawniraɓe am holto rewno ha o yettiɗo joni noon joni somi ari ɗo waɗama bat mi hawri e mawɓe ne jooɗi sukaaɓe ne jooɗi ko weltare tan tawi mi yiyat yaajede mi anda wolko ɓe tampuno kono kadi wolko ɓe dañi minen kam min mbawa wiide komin immigré ji sababu min dannani komin min kam kaalami ko ɗo jibinami mi fintan taw mi galle ne woodi taw mi babam ne dawa ene jippo fof machallah ala fof ko dañaka kono mbaɗa andi kadi tampere mo ganda babam ene dogi pour nde min mi wawa dañde hen hunde miñiraɓe mbawa dañde hen hunde kadi wonɓe Afrique ɓe mbawa dañde hen gonga noon noɓe kaali joni ni wol koɓe tampuno minenne kadi hay minen amin jogui tampere amen wuurɓe e hakkude aadaaji ɗiɗi pulaagu e aada kadi tubakoɓe ɗum kam weɓani so mbaɗa jogui ko mbaɗa haala caggal yettude jinnaɓe am mawɓe ɓe e tigguey moɓe mbaɗi amen ƴewde andinde min pinal hokkude min gandal andinde min holto min gummi caggal ɗum kadi minen caɗele mbaɗa sikki so tawi mbaɗa wawi haalde e hoore sukaaɓe jibinaɓe ɗo henne caɗele momin ɓuuri jogade ko ɓurde e aadaji ceertuɗi sahaji a jooɗoto non ka andude holko poɗɗa waɗ sa yaadi e tubakoɓe wolno sa yaadi kadi e enen yimɓe men wolno gonɗuɗen ko ɗum noon ɓuuri sattude minen kam mbaɗa sikki caɗele amen min ngala caɗele passeport min ngala caɗele ɗo permis ɗi ko jonno kono caɗele amen ko tampere hakkille tan ronkude andude holto keftoɗa so tawi ka sa yeehi e tubakoɓe mbiyata ala a wona tubak rottoto sa yeehi kadi e fulɓe wasata mbiyoma mbaɗani wona noon ƴeew wonde pullo ɗum noon minen kam ko on banggue min ɓuuri jogade caɗele ɗum noon min kam banggal am mbaɗa yetta Allah no fewi jinnaɓe am ene ƴeewa jangguinde mi aadaji am kadi ko ɓuuri wadde importance ko yewtidde ko communication so tawi aɗa yewtiɗa e ɓiye fofko ɗum gandal kadi kettoɗa ɗum noon ko ɗum kadi ɓuuri wadde importance wona aɗa haala tan aɗa wiya ɗum ala fulɓe mbattani henne ala mbattani henne saɗa haala kadi a addat exemple faama kadi ɓe faama kadi minen komin guuri ko weɓani wurde hakkude culture mo ganda ene ceerti min kam so mbaɗa wiya mbaɗa jogui caɗele mi ala caɗele kam aduna kam machallah alhamdulillah fof amin jogui jinnaɓe amen ala fof ko paɗanani min ɗum kono somi ƴeewi sukaaɓe wonɓe ɗo caɗele moɓe ɓawi jogani komi ƴewde kodden état ƴewde famodirde e jinnaɓe min kam somi kala nde joddimi e jinnaɓe am mbaɗa yewtida e mabɓe aɓe keɗo kam ɗum kam ko weltare mawde ala machallah haala miijo ma ɓe keɗo ma kadi ɓe koftuma hen miijo ɗum addata kadi culture men wawa yaarude yeeso wona ɗum kadi woni sukaaɓe pula mbiya culture fulmine waɗi compliqué ha ɓuuri woppu mi yaha e ko tubakoɓe ko ɗum noon mbaɗa sikki ko on banggue min ɓuuri jogade caɗele on jaara
ko haaldo ko ene waɗi fayida no fuɗɗi wattede haqqille surtout hakkude jinnaɗo e ɓiɗɗo o wi ko yo kaldan en jogii ɗen ɗon tani wonande haaldude sukaaɓe dewɗen tan ko ɓiide walla fulani walla tuttude téléphone en kadi yewtere nde ne waɗi fayida a yewtande e ɓiir nganndina ɗum hanki ma ngannduɗaa ɗum fof min nganndinaa ɗum kadi ɗo henne ko annduɗaa ɗo henne ko kadi mbaawa riide kala hono fayida joni noon yiyande wootere yonata ha joni eɗen ɗeɗɗo e sukaaɓe eɗen ɗokka on soto gonɗo oɗo sow Abdoulaye Sow hasta hen yiyande mum ko fati fof. Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama ɓurama ñakama Allah moƴƴere to mbawɗon wonde aduna o fof Abdoulaye Sow won ɗo ko Yeewtere jomina ko diwan juuɗe jaaɓe Sénégal kono tari gueɗe duuɓi ɗiɗi kono wona ɗenniyanke ko tagi babam woni ɗenniyanke kanko ummi Sénégal yetti Italie min o ɗo gaddami ɗo mawnumi ɗo Italie puɗɗima école o ɗum tagi kam wiide wona ɗenniyanke on konngol goto babam gueɗe mbaɗa woni cokoyel babam ɗum tan wiyata kam min Ablaye o wona ɗenniyanke min e sukaɓe tuukoɓe enen jiiɗi enen nandi ko tagi on wiya kam noon tagi min e mabɓe enen mbaddi ɗo école koɓe mbawi wadde foof enen en mbawi ɗum wadde no jinnaɗam gorko wi joni ni kamɓe nde ɓe ngari ɗe caɗele ko wonde caɗele ɗe ko goɗɗe wonno kamɓe ɓe goƴa ko liggade maaro wonkadi sohluno ɓe nawta Afrique enen kam ko addi enen sukaɓe ko addi e yam wona ɗum addi en ɗo wona pour min liggo pour min nawta to minen ɗo min mbaɗata école ɗo min janggata ɗum tagi koɓe mbawi wadde foof eɗen poti wawde ɗum wadde ɗum tagi baba mum gueɗe mbaɗa woni sukuɗe kam tan tinno e jangde ma to mbawi darade foof aɗa wawi ɗon darade guiɗe e place ufficio ha place wawi wonde sinde ko walla ko wawi wonde foof a jogui hokkama gandal a hokkama janngude école tuukoɓe haɗa wawi ɗoftude hen haɗa wawi darade hen ɗum noon alhamdulillah mboɗo yetti Allah jinaɓam meeɗa ala koɓe hokkani kam ɗum noon mboɗo wiya a jarama jinaɗo ko winani ko kamɓe jinaɓe men mbaɗi ligguey intégration moƴƴo ɗum tagi enen caɗele mo joguiɗen ɗe ussima enen sukaɓe pourquoi ene woodi min kam mboɗo yetti Allah jinnaɓe ɓe emi jogui cittadinance mi dañani o caɗele kono oɗo andi ha joni won sukaɓe wonɓe ɗo e Italie mawnuɓe guir nanɗo mawon duuɓi 15 walla ɓuura ewen wawni taw ko ɗo Italie jibina dañani papier dañani cittadinance italiano ɗum ko probléme mo ganduɗa leydi Italie way kono soit heftinde en enen soit heftinde en comme no ɓiɓɓe Italie ni pourquoi min Ablaye somi wi komi pullo mi fenani somi wi komi italien mi fenani ay noon tigui ko haali ko waɗi fayida no foti wattede haqqille kadi ko dañƴen ɗo ko hannde ko weltade ɗum noon seydi Sow annene ko wutirta yewtere ande mbaynorɗa ko waɗi foof on jarama jinnaɓe jarama onon ko wonɓe ɗo ɓe mbiɗon ko foof ko ni tan ne leeri ene laaɓi no siftena on aussi surtout wonɓe Italie ɓe wonɓe Europe ɓe gande mentalité mum fotani wade no wiyani gande tun jiɗɗon foof oɗon mbawi yettade hay woto ɓurani on oɗon jogui aadaji ɗiɗo culture pulaagu nangue en no fewi culture africaine nangue en no fewi ɓeydon en ko dañƴon e culture tubakoɓe rowno ɗon ɗum mbawon yaade to woɗɗi ɗum e moƴƴi ɗum haydara bonnana tun jiɗɗon foof oɗon mbawi yettade gande ɗum tan mbason yejjidde e kala tubako kala aduna mbiɗo on noon timmani walla kon slave o schiavi ɗum wodani ko Sow haali ɗum ene waɗi fayida no fewi no fistan ko jinnaɗo makko ko jogi yiyande eyyi huccidde makko ne wiyam ɓeeɗo ala ko ɓurma kono yii kam enane bawli tan wiyaɗo famɗina hoorema kala ko mbawi dañƴe aduna aɗa wawi dañƴe ko ɓuri ɗo noon bravo tanaji ma
eɗen hettaɓe ɗum ɗo woni exemple yo paraji fof jembe o wayni wona ɗum koko fate kayitaji ko kalɗa ɗon woni waɗi fayi donc enen eɗen mbaɗi négligence ɗon nene meɗen mbiyaten gen hotoɗo ha cinkani ko hoto ɗum wondi kam passeport italien anda noon gonɗa koye deppoyde ɓiɓɓa aroɓe janggo oto miijo hoore maɗa miijo hay koye aroy ɗum noon en dokkat konngol woto e sukaaɓe ha joyi kosine yewtere meɗen annene holko mbawɗa addanɗen ɗa tonken ɗo en dañe ɗo eɓe o caɗele anen dañɗa an kam a jibinama ɗo ɗo mawda ni kono annene wasata taw kadi ka sohnaji ɗo no wayi mili wallane ta Michel. Assalamu alaikum sabini bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe fof min mbiyeten ko Fatiba jeyami ko banggue Matam banggue Fouta to e garmi ɗo ko jilbal famɗi hedde 10 ans en toon wawi wiide feccere nguurndam am e feccere cukagam mbaɓe num ko Fouta feccere mbaɓe num ko ɗo hen wadde mi wawi yiide différence culture ɗi fof par ce que mi wuuri Fouta mi waɗi toon kala ko ɓiɗɗo Foutanke fonno wadde mi waɗi ɗo Fouta mi joogoyi mi yeehi woyndu mi teenoyi mi waɗi fof mi ari kadi ɗo hen kadi bien vrai ko si garmi début nde woninne difficile am wadde intégré par ce que ɗemgal ngal hay différence carrément nguurdam ɗam eɓini ɓuusde mais kam cuhlel kam ala ko ron kala ko mawɗo woni ɗum difficile muɗum cuhlel ene weeɓe muɗum donc ci garmi nde gueɗe ɓire ɗemgal ngal mi yaawi wawde ɗum mi yaawi intégrade école aji ɗi e kadi yimɓe kadi nguurnam wonno konnam ɗo hen ɗam e bara wiide ko jinnaɓe kadi difficulté jinnaɓe amen joguinoɓe pam tawno ɗo eno mi alhamdulillahi garmi ɗem tawa noon difficulté par ce que pam haɗi ɓe dogue kayitaji dogue liggueyaji min noon garmi tan foof ko pré pam ko ligguey ina ari kanden foof ne jooɗi e maraw kamɓe noon soɓe gaddi amen ɗo ko ɓurtam ni ene min mbaɗa ɗo relevé le défi min ɓuraɓe kamɓe min ƴeewa kadi yaade wadde koɓe revuji maɓɓe koɓe mbaɗano ko mbi min ƴeewa wadde complété wadde revuji ɗiɗon min ƴeewa wonde hunde e nder leydi he par ce que jinnal ma addima ɗo hen a jangguiɗo a wiɗa jangde ma ko pour ano ñande janggo mum wona hunde mbawa darade onen poste ji liggey mbawa wonde hunde kanko ko wonani koko ronki wadde ko an ɓiɗɗo mbawa wadde ɗum ɗon donc ha joni ko alhamdulillahi rabbil alamin min mbawi wiide koye ngol lawol min goni min ƴeewa kam tampere jinnaɓe tampinde mien kamin kas tampu ɗum kadi sodi suhaɗa men kadi so gaari kadi pour wonde plus facilité kadi e mabɓe kadi nguurnam ɗam e ko yettere Allah tan min jetti jinnaɓe vraiment e min jetti ɓe min jarniɓe no fewi par ce que darde mabɓe kam min jii darde mabɓe carrément e amen aɓe nehi amen kadi ɓe goppani amen tan min goni belenteji amen eɓe kolla amen culture amen eɓe kolla amen diine amen ɗum ko kolla amen kadi fof komin goni min kasi jiide hanka amen min kasi jiide to min gummi to ɗum ɗon kadi ko importance a wonde ɓi ko gandina ɗum holto ummi kam ɓurto woni ɗo kam nguurdam mum ha si jiide kañum hol yon fof ko caggal muɗum kadi ɗum kadi ko très important on jarama ay on tigi machallah ko haali ko waɗi fayida kadi seedantagal tan faade mabɓe ko weeɓani ko sukaɓe rewɓe mawnude ɗo walla jibinaɓe ɗo waktu yana gummo juuɗa minen ñalti hande hisbar gummima ɓe juuɗi tawi ɓe calligiɗoyde ko ɓuuri sattude ko debbo salliginaki soɓe salliginima ko eɗen mooli Allah makkiyage uji fof jaata nder mettali kono wona ɓeyta ko machallah ha joni hen continue eɗen ko heewi wiyede ko wonde ƴuɗɗi ɗeriji kewɗi nanata Pulaar walla mbawa Pulaar eɗen gonɗi ɗo e ƴuttiteri mawɗo ko ɗo jibina Italie ɗo mawna Italie kadi janggi hay Pulaar jaaɗo ha dañi seedantagal wiide e ɗemgal Pulaar on woni ko ñaɗɗo kelmo kanko waɗi o jibinede Europe mawnude e Italie ha keɓa duuɓi ɗi keɓɗa ɗi kadi jangga Pulaar e nder Italie ɗum hono wayema e holno arde ma. eyi assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini dendagal noddiɓe men ɓe dendagal hettiyankoɓe min mbiyetemi ko Uruka jeyami ko Agnam Today e jeyami kadi ko cital Milano ko addi fof so haala dangal haalama mi wawa wasde yettude hen jinnaɓam mboɗo yetta hen jinnaɓam kaddi yettorde nde wonno kala ko dañmin nguurdamam ha hande ko ya tampere mabɓe eyyi kamɓe noon ɓe tampi no feewi e dangal mabɓe ɓe tampi no feewi pour min keeɓa kala komin keeɓi hande min noon min mbawa andude nden tampere min mbawi tan ko nande ɓe tampi walla famandeɓe kono min guurani nden tampere ɗum waɗi emin ƴettaɓe emin ƴettaɓe no feewi emin ñaago Allah kadi yo Allah jarno tampere mabɓe tampere dendagal jinnaɓe ko fati e kadi bandiraɓam kaali ko
woodi minen ngala caɗeele nde wonno min tawi ko jinnaaba men ɓuri kayitaji min tawi ko jinnaaba men ina pewnani min ha feewi hamin mbawa janngude hamin mbawa dañde ɗiɗɗiyaji moƴƴi e kadi alhamdulillahi rabbil alamina min tawi fedde fulɓe kadi miijima kala ko faati e denndaangal sukaaɓe jibinaaɓe ɗo henna ko fayno duuɗe Pulaar ni eyi ɗum mi janngii dugal Pulaar mi e banndiraaɓe woɗɓe ya Allah e fedde fulɓe nde wonno fedde fulɓe ƴeewi yimɓe mumen e nder pelle de yimɓe janngoɓe Pulaar kamɓene ɓe jarlitiima ɓe jetti waktuuji maɓɓe ɓe jetti temps maɓɓe ɓe jetti tampere maɓɓe ɓe mbaɗi amen pour min dañano min janngiri Pulaar kadi ɓe cantinani ɗum ɓe mballi min no feewi nde wonno minen Pulaar men sahaaji ne manque dikkude kono kamɓe e jangde nde ɓe kollirani dal tampere ɓe kollirani kadi ha min kam somo haala ko faati e caɗele hay ɗum ne wona caɗele ni ko yiɗde ñagade ballal fedde fulɓe ko miijade minen jibinaɓe ɗo henna holno min mbayni hirde sukaɓe men e pulaagu minen min jibinaka Fuuta walla minen mi mawnani Fuuta ko fedde nde ne wawi wallude min e defte taw ko defte Pulaar taw ko defte taarika Fuuta ko wayno Penda Sarr Manawlen walla Souleymani Balen walla ko wayno Samba Guela Jeegi taw ko histoire uji ɗi mbawi haalande sukaɓe men walla dessin aji animé ɓe wonno hande ko jamaanu dessin animé ko jamaanu waylo ko jamaanu technologie min mbawa yaadude jamaanu taw ɓe mbawi wallude sukaɓe men kamɓene ko jinnaɓe men mbadde amen ko min dañan mbaddire maɓɓe ni machallah waɗi fayida hunde ko yinano e yewtere nde koyne wayno dañama ni nden ha saha goɗɗo hawri koni hen